Nde goɗɗo suspende wo, yo taw hara o wowlanaama, o sali. Hara kadi seede heɓike, jonde nde waɗaama, o hollitaama, o sali. La shakka wala rayb, kanko Imam Abdul Hamid o faayi e nder yewtere makko nden. Fow bonidataa, fow wonataa moƴƴuɓe. Anndugol fow, fow ko nii waɗi, ɗum ko taguɗo on tun heerani. Ko duwanoo kon tigi tigi, ɓay o faayi kanko awa Imam Abdul Hamid, ko yo o joɗɗine, o holle danger yewtere makko nde nationalement e internationalement, o waawa rectifiande hoore makko. Ɗe nganndi Alpha Condé nde wowlunooɗo e leñol Maninkaaɓe ɓen fof, haala bonka. Mokobaaɓe Maninkaaɓe ɓen e jannguɓe ɓen, ko technique ɓe waɗi. Hay ɓe sonkaali, hay ɓe wowlaali haala buy. Kono ɓay ɓe joɗɗini kanko Alpha Condé, ɓe holli mo danger yewtere makko nde nationalement e internationalement. O rectifie no inni certains cas. Hannde problèmeji ɗin ɗi woni général, si on vérifie. Ni, ni, ni. Koniyakaaɓe ɓen no holli wo Maninkaaɓe ɓen no janfiiɓe. Maninka fof no waawi janfaade Koniyaka. Sosoɓe ni ni e communication maɓɓe o, kamɓe ɓe janfa baade on, ko kamɓe jeyi mo. O jooni ɓe alaa ka ƴetteede golle, ɓe ettay baade maɓɓe on, baade on. Hay ɓe naati toon laaɗe fii nanngugol liƴƴi sifa ɗii ɗoo piiji. Problèmeji ɗi no woni général. Na ya heɓu souffrance tun ñaawa fii fow, ñaawa e hoore fow. Ma heɓa bonheur tun ñaawa e hoore fow. Ɓe nganndi buy kay no wondi e ɗum ka bonheurji. Goɗɗo moƴƴoto e maɓɓe ɗo tun ɓe wuuɓintinna hoɗo ngon fow. Ye kaariɓe ko ni way ko ella non. Wii kaarijo, alhamdulillah, moƴƴike e ma. Si goɗɗo bonike e ma, wi'u kaarijo bonike e ma, sa waawaali muññaade, mais wuuɓintingol ngol no mari ella. Woɓɓe ka yettooje ndaarinta. Yetta Sow ɓen ko ni way, ɓe woodira non. Yetta Jallo ɓen ko ni way, yetta Bari ɓen ko ni way, yetta Ba ɓen ko ni way. Ko mboolan ma ɗum, on to ɗum windi ka Qur'aana e ka Sunna. Idan sen yewtay yewtere nden e bee ƴettende ko haani ton, hara kadi en juutinaali. Si a ñaawiri yimɓe ɓe yettooje maɓɓe ɗen, a faayi. Sa wattina illa taguɗo on jarriboyto ma. Yettoore nde wiiɗaa nden no moƴƴi, maa hoɗo ngoynuɗaa ngon no moƴƴi. Jarribeɗaa sa wattanaali hilla e duŋa e taguɗo on. Heɓa masiibo, fitina. Si ka faamuɗo, a waaway faamude, daga piiji ɗi ñaawirtaake hoɗo maa yettoore. Sen ndaari wano yimɓe Makka ɓen ɓaawo ɗoo, hari ɓe marno mawɓe golliraynooɓe njagguuji. Kono alhamdulillahi, machallah, ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nelaama. Ɓe gomɗinaama. Yaari non, yaari non, tawi mokobaaɓe buy yiɗaa. Yaari non, yaari non, yaari non, haa ɓiɓɓe heɓii ɓen janɗi, sonnaaɓe silmi. Honno sukaaɓe silmi, mawɓe silmi, yaari non, yaari non, haa Fatu Makka heɓi. Kono sonja a waɗuno. Idan, réveilloɗen mawɓe ɓen, ɓe yiɗa fayɓe maɓɓe ɓen. Min baaba en an no tindinno lan yewtere, ɓe wi'i baaba, mi wi'i naa. Ɓe wi'i siɗa faalaa deƴƴinde mokobaa faalaaɗo ma tenkutude. Hara naa gere, naa sonko, naa yawre. Si hara a waawaali muññaade few, ɓattor mo e hoore doy, humpitaa mo. Yo o jogore no o jogori non geɗalɓe makko ɓe reedu. Walla jarribe nde yewtere ɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Sa wonni ɗum mawɗo, on ɗon hannde kadi o yawitotaako ma. Ñande goo mi gaarno otowal an nokku goo e nder Konaakiri ɗo. Da fuɗɗindi wola mbaari ɓe la wattitirni, la waɗirni. Ɓay men heddodi min hey mojirane langal no mojiran ton. Non si ko ɓiɗɗo mon kaarijo gaari ngal ɗo. Mojirane lan non otowal an ngal. Mi yewtiri ɗum ɗo wa comme e sanakuyaagal. Ɓe woltana lan sifa kan ɗon haala few. Paykun, si a monike, hara mawɗo on feggi e ma. Anndu ko honɗun e needi yiltirtaa mo e nden fokkitande ɗon. Ɓay naa mawɓe ɓen fow mari jikkuuli gooti. Ɗa waawi heɓu mettere e hoɗo. Heɓa mettere e hoɗo. Waɗeɗaa ko muusi, mais ta huuɓintin. Huuɓintintaake. Min no haray ko honɗum min mi mari ko mi yewta. Si tawi yimɓe hoɗo tindiraama, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen hollay awa janfa. Min ko mi innata janfa général, janfa moƴƴa. Kala annduɗo no wondi e ɗum yo yaltu. Ɗo ko aduna ni. Mais yawmal qiyama, si tawi tun ɗa wondi e janfa, a lorroto. Ɗa waawi kadi lorraade ka aduna ɗo e duŋa e tagu ɗon. Kala annduɗo no wondi e nguyka, yo o yaltu e ɗum ɗon. Kala annduɗo no wondi e masimbingol, yo o yaltu e ɗin piiji. Kala annduɗo no gollira mbilehu, yo o yaltu e ɗin piiji. Kala tuumiraaɗo ko boni, si mo wondi e mum, yo yaltu e mum. Ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴo. Haray liigi njano on Konaakiri ga. Yo ɓe waɗu délégation. Ɓe yaha ɓe tawoya ligue préfectoral Labe on. Ɓe tawoya faayuɗo on, kanko Imam Abdul Hamid. Ɓay woɓɓe inni na imamujo. Jooni menen men innay tun Imam Abdul Hamid. Imam na wonɗo tun e juulirde innete imam. Jooni ne Imam Abdul Hamid. Ɓe tumbindira ɓe. Imam Abdul Hamid rectifia haala makko kan publiquement. Ɓe ndaara ko gasata halfineede, puisque ko cadre jo goy, ko cadre jo few, ɓay na min yo mi wowlu fenaande, ko cadre jo. Ɓe moƴƴintinna ella ka o wondi kan e mum, ɓe holla mo laawol haanungol ngol. Feƴƴen ɗo, mo kala jokka golle mum, haala wi ngi ɗuyto ka réseaux sociaux. Mi haray ko ni mi mari ko mi yewtira. Hara aqulu ma tasma'un, astaghfirullaha li wa lakum, astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.